ko jaltudi walla résultat wotinirɗe ujune 19 e temeɗɗe 4 e 94 e nder wotinirɗe ujune 23 e temeɗɗe 6 e 62 woni ko jonna taho 91 piccal 40 temederewel wotuno wiuɓe hino tawti ndi eɓɓowdi sariya mawɗo ko 90 piccal 60 e temederewel ɗum ko yimɓe millionji 4 fawɓe ujune temeɗɗe 3 e nder winditiɓe ujune 6 e fawɓe temeɗɗe 7 ko ɗum jonni 90 piccal 60 e temederewel ɓe tawtaɓen koɓe ujune 50 e temeɗɗe 438 woni 9 piccal 40 e temederewel haɗa ko ngal diwal farana woni taw yeeso wotuɓe hino tawti 96 piccal 96 e temederewel ko dowri ko labi woni ɓawo seeɗa 86 piccal 40 e temederewel e nde lamorde Guinée 74 piccal 40 e temederewel wotuno hino tawti haray jaltudi walla résultat ji luttuɗi ɗin hino habba e ɗe balɗe aroje ɗo Mamadou Diongas Ba Conakry RFI